jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayawo Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo subaka hen ɗo gam yettina ɗon ko sifa e kelle gadane e jandiji leydi Sénégal joni joni paɗen koye jandiji ɗi eɗen goni hande e alarba nogas e ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ene hawri e ñalawma joyoɓijo ɗo ete Bowal Daka Madina Gounass bandiraɓe musidɓe tedduɓe ruɓiɗo jandiyeji meɗen eɗen puɗɗoro e jayde Sud Quotidien kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti koye kuccam hakkude mabɓe jandiyankoɓe ñalawma hanki o laamu leydi Sénégal ɗo ɓe mbiri wonande kay toɓɓe kewɗe yewtama hen ko yuti alhaali jangde nde école aji ɗi kam e infrastructure kam e fonction publique e réforme aji ɗi ganduɗa kay laamu ngu en anni ɗum kala ɓe mbi ko laamu ngu o saaha kay nena woni e wadde défendre bilan muɗum ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum jayde Sud Quotidien jayde enquête quotidien kañum arti ko e gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ɓe mbitande koɗo saaha joni Macky Sall woni ko e peele gam yaade toon ardade nden ɗon jordorde wiyetede secrétaire général des Nations Unies holno wi kam simen jani koɓe ko ɗum sababu noon ɓe kolliti wonande kay oɗo saaha joni golle gongoɗe kala puɗɗima holno wiiri jayde ɓe duttima noon nden ɗon eɓɓore ko yuti alhaali amnesty kam musidɓe jani koɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni ne wontande dawrugol ngol koko momti hakkeji holno wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde enquête quotidien jayde Les Échos kañum arti koko yuti alhaali on ɗon kuccam hakkude mabɓe jaydiyankoɓe ñalawma hanki o laamu leydi Sénégal ɓe kolliti kay wonande jagorɗo o mo ganduɗa kañum woni Déthié Fall kanko noon ene wonitande o woni annoncé ene wonitande livraison ngaji mawɗi no wayni kay ko yuti alhaali on ɗon tronçon ko yuti on ɗon ganduɗa kañum woni autoroute à péage ummade toon to Mbour faade to ganduɗa kañum woni e Thiadiaye wolliti noon ɗum noon kay maɗum uddite officiellement ɗum noon wonata ko ñande nogas e jeenayyi nduɗo lewru ndu gonɗen ko noon kadi warti e ko yuti alhaali jultoygol julde korka ko ɗum jeeyi sababu no holliti hakkude Mbour kam e Kaolack ma uddite tuggi ñande nogas ha ñande e joyyi lewru juin on wiiri kam musidmen e jandiyankoɓe gartine kadi e on ɗon aéroport tawateɗo toon to Ziguinchor mo ganduɗa kay laamu leydi Sénégal e anni ɗum yuɓɓin uddite ñande capan tati lewru nduɗo ndu gonɗen holliti ko ene tolni noon e dumbituji ɗiɗi ma maahe e nder leydi ndi holno wiiri jayde nde garti noon ko ene tolni toon ɗon noon wonata ko toon to Louga to wiyete e toon to Mbour ɗum arti hen e jayde ganduɗa kañum woni jayde wiyetede jayde Les Échos jayde Tribune Quotidien kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali on ɗon crise teskade ɗo ete nder leydi ndi ɓe kolliti noon oɗo saaha joni ene wonitande Sénégal woni ko e panses ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha eɓɓoje kewɗe oɗo saaha kay nene mbaɗi paralysé ɗum ene tawe e jayde nde ruttinima Macky Sall gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal oɗo saaha joni ene wonitande ko yuti alhaali gardigu toon to poste secrétaire général des Nations Unies e jayde arti hen ɓe kolliti ko ene tolni e temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e goho dignitaire en oɗo saaha kay ene ganniyi nangorande gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall jayde Vox Populi kamɓe noon ɓe garti ko yuti alhaali ganduɗa kay kañum woni kuccam hakkude mabɓe jaydiyankoɓe ñalawma hanki o laamu leydi Sénégal ɓe gartini kadi e ɗin ɗon annonce aji ɗi ganduɗa kay omo ganduɗa kañum woni Déthié Fall jagorɗo kalfinaɗo ko yuti e mahanteji ɗo ete nder leydi ndi o habdi ɗum wonde kay maɓe mbad inauguré ko noonne kadi maɓe mbad lancement ji eɓɓoje kese holno wiiri jayde nde Ibrahima Sy jagorgal kalfinagal Safara kankone aussi o arti konguɗe makko ne tawe jayde nde ɗum ko caggal kuccam hakkude mabɓe jaydiyankoɓe e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni waɗannoɓe ɗen ɗon gueɗe kantoride ha tengti noon e dabodiral on ɗon brosse biyeteɗo sida taw noon ko wontude e teyaɗe holno wiiri e jayde nde jayde Témoin Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko kuccam hakkude mabɓe jaydiyankoɓe ñalawma hanki o laamu leydi Sénégal ne wonitande ƴetti konngol ñalawma hanki o ɓe garti noon e konnguli omo ganduɗa kañum woni jagorɗo kalfinaɗo Safara Ibrahima Sy konngol muɗum ene tawe jayde nde ko noonne kadi ɓe garti dendagal gunɗon batu ganduɗa kay waɗino on ɗon kuccam hakkude mabɓe e jaydiyankoɓe ñalawma hanki o jayde nde arti e kored mo yonnani hay saaha goto darde yoga e galleji jaynirɗi ɗo ete nder leydi Sénégal ɗum ko caggal nde buzz heewi nawordeɓe e kala e saaha bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayawo Pindi TV ko ɗum woni komin kemno roɓindade ko sifa e kelle gadane yoga e jaydeji leydi Sénégal ɗo ete Bowal Daka Madina Gounass adi meɗen e rewino jaydeji wonata ko janggo soko weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewindade programme uji Pindi TV Allah jarama on jarama.